Umar min calmini bandiraɓe, min calmini kadi auditeur uji ma e téléspectateur uji maɗa. Min calmini bandiraɓe fof. Amin belti kadi e garagal maɗo. Min jiɗino wadde ɗum ko ɓooyi mata ko taw ko joni hokki. Kadi amin gandi diwan o e yimɓeɓe e gendiyankoɓeɓe no keɗorima no kokkorima no foti. Min mbiyetemi ko Aliouseyni Ndiaye, jibinami ko Wodobere. Toon janggumi aussi école primaire. Ha jaami collège ɗo e Dakar, dañmi BFM ko Saint-Louis, gartumi ɗo henna ha dañmi bac, joguimi bourse jaami France janggoyde. Mataw cagatagal ngal fof koye jangde tan. Nde jaami France janggoyde aussi caggal nde dañmi bac nde dañmi bac mi janggani ɗo e Sénégal ko France janggoymi en tant que yidde wadde ingénieur mbanmi ko ingénieur informatique kadi ingénieur génie civil ko ɗum janggumi. Mi liggima toon hitande wotere noon gartumi Sénégal pour wallude Sénégal. E on tuma nde gartumi nde mi liggima ɗo e société ji kewɗi. Cité mo gonɗen ɗo o cakkitimi liggodade e ganduɗa boîte privé nden mo Aliou Sow. Oɗo cité min mahi ɗum diidi ɗum. Caggal noon hade mi nadde politique he koye ɗin mecce gonnomi. Ko ma Macky Sall noon leñol ngol ari ne jinggana ɗum ko ɗum ittimi tawi mboɗo e OMVS goppumi toon garmi jaggandemo e to wiyete aéroport Blaise Diagne ko nden puɗɗimi nattude e liggeyaji gouvernement. Politique o nadni hen ko jinggol nde Macky Sall waɗa ɗo buntu katal ko jol fof mbiyata ko kanko hakkude makko e Ablaye Wadde yimɓe fof ne gandi ko on tuma wiyoɓe mbimi e mbimami ɓe fof naati jinggol. Sa naati jinggol noon wonti politique. Mi wima nane ko nde Ablaye Wadde woppi gouvernement nden aéroport o ene foti ene dari mataw noon hankadi Macky ari alay sago o ƴeewa wawɓe takkademo tawa ene mbawi jokkidde golle ɗe. Minne ko nden ummimi OMVS garmi liggodirde mabɓe. Omo jogui société ene wiye AIBD. ɓe jaggimi toon en tant que directeur technique o min gone golle he aéroport o gasi gila nden noon hankkadi wayno pikkirni haalpular en e woɗɓe. Macky Sall ko haalpular yimɓe fof garino gila e diaspora majjani kanko hay caution makko ko diaspora waɗi minenne min gari hen e gandal min joguino. Eyyi mouvement rêve on jibina koto Kanel to nde min mbaɗi mouvement rêve mboɗo wondi e suka. Mi salminamo de passage ne wiye Ousmane Kane ne jeeya Ndendori nden ko aɗa andi yimɓeɓe fof koye APR naɓe Fouta nden ala goɗɗum ko APR tan. Heddo noon élection municipale ari. Élection municipale woni mairie ji e département. Investiture baɗeteɗo o wonɓe weeli wonɓe welani. Ɗum waɗi mairie ji ɗi pecci e wiye ko waɗete liste dissidente. Minen noon mouvement rêve nde min cosi ɗum min jano koye liste dissidente e département Kanel. E on tuma département Kanel ne waɗi hakke pecce tati kono pecce tati ɗe fof ko APR naɓe. Ko ɗum noon wonno mouvement oɗon mo nannoɗa. On mouvement rêve min wonno secrétaire général o. Ousmane Kane wonno président. Ene woodi debbo ne wiye Kardiatou Ba to Ganguel Soule on wonno vice présidente. Minen ɓe gardino mouvement o e département he noon o heewino doole ngati élection momin jaano e département he min dañino 33% des votes. Ala mouvement o wuurano par ce que caggal nde ɗin mouvement ji ɓenni deuxiéme mandat mo Macky Sall dartanno o rendini bandiraɓe fof yo jaadu goppa tendance uji ɗi e on tuma noon yimɓeɓe ndendiri département Kanel rendiri ɗum waɗi mouvement o maayi. Heddi noon yimɓe fof liggodi pour wattude Macky Sall e hoore leydi he ko ɗum addanno yimɓeɓe rentude. Ɗon no mi wima nde élection o yahete to président yimɓeɓe fof kawriti jeehi élection e on tuma noon nde président gagni wayno tendance uji ɗi continue seeɗa nde ɗi continue caggal noon min e Daouda en min kawriti e Ousmane en minen fof min jaadi ha faandi noon élection locale ɓennuɗo ɗo o. Élection locale ɓennuɗo ɗo o ɓe lurdi e commune Ndendori. Ousmane Kane jeeya koye Ndendori. Daouda ko Horko Ƴerenajo. Joni nde ɓe lurdi ɗon nde Ousmane yalti bloc momin gonno o. Min nde keddimi e makko c'est vrai
waɗi no tendance-uji ɗiɗi tendance-uji ɗiɗi ɗi ngoni mawɗi c'est à dire goto o Daouda Diané ardi o yiyat tendance ko Mamadou Talla en Ablaye An en e woɗɓe waaɓe noon ɓen ene liggodo directement e Farba Ngom woɗɓe ɓe ene liggodo e Daouda e Harouna nden noon woni no mbimami commune aji ɗi wonɗiɓe totti Benno Bokk Yakar yeehi en tant que mandataire APR maintenant an sa rewani e jaaɗo e APR o ƴeewa holno jaaruɗa ko nden noon liste nafoore sosa to Wodobere jaami e liste nafoore he ene wonno woɗɓe yaaɓe Benno Bokk Yakar ala min woni maire ɗiɗaɓo Wodobere nde waɗa mairie nde adi wonde ɗon ko délégation spéciale nden woni première fois nde mouvement rêve nde mbiɗa nde min jeehi élection nden ko yallah ɓuuɓan Djibril Sow kañum gagnino e liste PS e on tuma ni liste janoɗo e Benno Bokk Yakar o ko Djibi gagni ɗum e liste dissidente PS on wiyete Djibriru Abdoul Sow o waɗi 2 ans par malheur o waɗi accident e lawol Thiès he o sanki ni woni noon adjointe makko waɗa maire continue mandat o ha gasi le deuxiéme noon nde élection ari ko nden wonde Allah hokkimi polgude commune kam ala ɗo e Sénégal biyeteɗo wonko waɗani feewi walla ne yoni heddoto ko garɗo foof waɗat taɓal mum goɗɗo o so ari waɗa taɓal gongal mairie ji ɗi ngala kalis kadi ko wayno mairie mo gardimi mairie Wodobere ko gural gonduɗa ko wuro woto eyyi so mairie ji ɗiɗon ɗeɗon guure so wona no ɗanniyankoɓe men wallahi ko heewi wonata par ce que guure ɗeɗon ko sukaɓe ɗanniyankoɓeɓe ƴettata kalisaji mumen poche uji mumen mbaɗa jamaji mbaɗa école aji mbaɗa lycée ji ballita fof mairie ndi noon puusat seeɗa tan ko tawno ɗon ko wona aɗa waɗa hen ko fate administration ƴeewa wallodirde e mabɓe commune aji ɗi cohli koɗo des points ɗi ganduɗa ene balla ɗi no jooɗori ko wayno marché communal en marché municipal tawa échange uji ne ɗon so ala échange ɗum ɗon commune tiiɗat ɓennude ko refti hen ko cellal ɓalli ɗi c'est à dire que hande no Sénégal windori mairie ji ɗi jeeya exactement centre de santé ji ɗi ɗiɗi koɗi autonome seeɗa kono noon ene waɗi muskil nder hen ko ɓenni ɗum ko aussi école aji commune aji ɗi fof joni ne jogui collége uji ɗi mbaɗi dépendre également koye département mbaɗani dépendre e mairie jogui ko les écoles tokosi ɗi joni a yiyat mairie ko wayno Wodobere guila case des tout petits ha jomum daña bac tawa yaltani ɗon kono mairie ndi alana ɗum moyen jogade sukaɓeɓe probléme Wodobere koye wuro ngo ganduɗa hoɗi koye Dande Maayo ko ilam so ari koɓe mbiyata ilam ko pusam ɗon koye waalo so toɓi guure ɗe hankadine ɗe mawni ndiyam pour yalta ɗum koɓe mbiyata assainissement ko ɗum woni probléme guure Dande Maayo ɗum ɗon kam ko probléme mawɗo déjà ko wayno capital Dakar en ne jogui ɗin probléme uji ala noon ko haali guure koɗɗe dow Dande Maayo ɗum woni probléme uji majeur kañum te ko wayno assainissement lawol hay sinno ko 10 mètres poɗɗa wadde ko million ngaji tawa budget wuro ngo foof walla budget mairie ndi foof wawa waɗandema hay 5 mètres voilà projet ji gasɗi ɗi kam ko rénovation école aji ɗi goɗɗi ɗi ko marché municipal min mbaɗi mo ganduɗa yaade boutique e cantine aji nanɗon en cours gasani taw présentement amin gone jorgo wone laabi no mbirumami ni tawde ko Dande Maayo ko ɓakkere ene woodi gravillon ji batteɗi hen koɓe mbiya latérite ene waɗi aussi deuxiéme forage par ce que forage goto wonno ɗon deuxiéme forage o nano woni e en cours e tawi min tawi ɗon aussi lotissement mo ganduɗa wuro ngo ne fatno hande lotissement o ne waɗi 800 galle mo ganduɗa waɗama taƴama te yimɓeɓe tottirta wonani yeeya ɗum kay mboɗo sikki hay sinno ko gumɗo addanoɗo ne andi ne waɗi changement par ce que probléme o ko régime so ari yimɓe fof totti doggol juumi woni jumre nde ko hande leydi ndi so oɗo régime arano hay goto wawa laamandedi il fallait o ara noon ha yimɓe ganda gonga e fenade sa nani weeti weetani tan wonko hedde jamma ɗo joni yimɓe fof paami changement gonɗo hen aɗa andi ɗo joni nde garata marché mo birtiɗa o nden so taske wayino dani a wawata ɓennude ɗon tawde à quelques moins de 20 jours tabaski yimɓeɓe ngala déjà ko coodoye jawdi ngala déjà ko coodi comci hande
no wiyete hay délestage électricité fuɗɗirima e wuro he ɗum duuɓi 12 ɓennuɗi ɗi yimɓe jejjitino won sukaɓe jibinaɓe e nder duuɓi 12 ɓe ganda coupure courant kono joni ɓe ganda ɗum so Allah jaaɓi waɗi ɗum ko aɗa andi neɗɗo sa famani a anda a tottama ka anda a rondama ka wa hattanani tiiɗat yaade par ce que leydi wona mairie wona galle rondade leydi Sénégal koye nder monde woni rondade monde noon tawi a ƴetti neɗɗo a ardinimo o meeɗi jogade tan ko bureau makko hay secrétaire o meeɗani jogade a wi o jogo leydi mbiya yo yah a juumi wawonde ala gandal mehal ƴoyre janggani lettere ƴoyre janggani lettere sa nani mboɗo wima ɗum ɗon ko domaine aji keewi so tawi leydi a ƴettat aɗa ñamlo kalis aɗa yoɓa salaire an sa yeehi banque ma hande sa ñamloyima kalis banque ma a wi banque o ñamlimi ko mboɗo resa ñamlimi ko mboɗo inna ñamlimi ko mboɗo ñaama ɓe ñamlatama mbiyataɓe ko ñamlimi mboɗo sooda oɗo machine mboɗo liggoro so liggima mboɗo yoɓirma dani ɗum ɗon wiyete investissement et fonctionnement kamɓe koɓe joɓata ɗo leydi salaire uji walla goɗɗum ka ñamloto aɗa yoɓa salaire holnde yoɓete ko ñamete holno yoɓirte janggo tawde noon a waɗani produire ko ñamliɗa ko beele jibina leydi ndi daña hen annene joɓa hen ko ɗum woni probléme yahani o i ala proposition hay ɓurani terre baɗaɗo ɗo proposition ɓurani berteji baɗaɗi ɗi leydi ndi no yaranno ni auto pont uji gonɗe Dakar ɗi ɗum kay ko neɗɗo saloto kono fawi hen guite mum ko ɗum woni solution leydi ndi so woppanoma ne yaari noon ma yimɓe hewɓe gandu Sénégal yeehi leydi yahata koko ndenduɗen wona ko mbatta e poos ma walla mi waɗa e poosam berte enen ndendi terre enen ndendi hande sa dawi ɗo henna mboɗo wawi ummade ɗo 9h mi wotto Wodobere mi wotto ɗon ha hiira mi arta ɗo 2h jamma taw yonani ko ɗum ɗon yimɓe ndendi ko ɗum woni progrès ɗum woni peeje so tawi no leydi ndi ko minen jogui ɗum ha joni ko ɗum kontinde eyyi mo anda ko anda tan so neɗɗo yiiɗi ñamde omelette mboɗo sikki helat ɓocconde wona so tawi an a waɗi berte o nde o waɗate nde leyɗe wona ko galleji cooda ɓen jaltina ɗon leyɗele kese mbaɗa kamɓe ɓe mbaɗoya toon nde berte liggete nde so tawi courant ne rewno e leegal ene ummi ɗo ne fayi to ala hen fof ko kuppi ndiyam ɗam kuppani téléphone kuppani jeygue kuppani on tali est ce que ne foti mi yaha to nder ladde to mi waɗa tracé mi waɗa tali o kuwuji ɗi jiida tawɗen ko wuuro hodnogo eɗen pewni to wuuro ngo jiidani noon jehene nokku mo alano hay batte eɗen mbaɗa ɗon hunde aɗa andi koko wiyeteno ko so tawi ɗeɓ ko ɗeɓi eko gasi ɗuma ko monde o haali so tawi no Sénégal yahano monde o huccitta e Macky Sall wiyamo ardono min ONU so tawi no ko waɗi Sénégal ko fewani ko galle ma a nawata jomum mbiya yo jiime monde he mboɗa andi par ce que enen haalpulare eɗen kewi wiide laamu luɓortaki neɗɗo noon so laamima tawde ko Allah lamminimo yimɓe ne jooɗi ne mbiya an dey oɗo laamiɗo ko an lamminimo alay saago kereje waɗat ɗum ɗon pooɗe duure o addi ɗum ko laamu luɓetaki kadi so woni gonga enen ndendi groupe en mbi ko projet joguiɗen projet o kala e men ponno jagguɗo projet o yataw ene gonɗe muɗum enen fof jaɓen rewde makko minen danma en ko min mbi so yimɓe joole lana tan wodat gawƴuɗo wasde nandirde kay hay sinno koye galle so jomumen nandirani moƴƴani ala ko haali noon onon gardi leydi ardiɓe leydi kay so nandirani leydi fewata eyyi alhamdoulillahi ene wawi wiyede sata ɓe galano e haare he ene mbawi wiide alhamdoulillahi par ce que wodanno yimɓe tan ko haɓede caggal Farba Ngom tooña guila 27 février 2025 jomum naggama waɗa e kaso ene tuuma ne ñaami 125 milliards yeehi ha arti 35 yeehi ha ɗum fof woppama wiyama jaggira ko téléphone aji hare nde juuti o woppama e ɗum ɗon kono hare nde gasani sa heeɗima ma andu hare ko joni fuɗɗi hare nde fuɗɗori joni ko minen min ƴeewi min ƴewtima wona maire jaggunomo komo jogui doole e Fouta ɓe mbi noon saɗa yiiɗi warde denirol mbarta ko fudde nde
kanko woni fudde affaire to Fouta so mayino tan leñol maayi ɗum ɗon noon hare nde koko continue kala nanɗo ɗum ɗon kayne foti darade haɓano leñol ngol ɗum ɗon koko yahata ndosen ko daña ko kanko woni pour l'instant koye contrôle judiciaire wona ɗon sa haalde Farba Ngom mi wiyanma ko kala jiɗɗo Fouta mboɗo yiɗi mo yiɗa Fouta mi yiɗa yidde hoore mum wona añande bandum enen gonno e laamu min jiiɗi koɓe artude e laamu ɗum ɗon woni noon hare nde ko joni fuɗɗi eyyi min wona politicien ji fof kawri mbiyammi ko ɗum ɗo oɗo combat darnanoɗo ko combat leñol ko combat diwan yimɓe ɓe paami ɗon gardani hen ɓuuri hewde ko wona politicien ji sa itti politicien ji way kono jaaha maayo ni ƴetta womre ceenal guitta ko heddi ko tinata ɗum politicien ji kewani kono ko jaɓɓimo toon walla ko rewe makko ko fuutankagal wona politique ko fuutankagal e ɓingu moƴƴagu e moƴƴere makko yoɓa ala ayi neɗɗo oto hulko woni nde o ummi o fayani Casamance o fayani Kolda oto fayi wona Fouta o fayi neɗɗo koto jibineɗa ko wiyeteno neɗɗo ko bandum ko ha aduna firto neɗɗo ko bandum ɗum neɗɗo to hul hen ɗon neɗɗo ko bandum tawo sa yalti wuro ma a ari Dakar jeeyata kala takkinoɗo wuro ma ko bande sa yalti Dakar a yeehi banggue goɗɗo kala sénégalais ko bande sa yeehi won banggue goɗɗo kala africain ko bande ɗum ko noon aduna o lelori wiide ko fuutankoɓe jaɓɓimo woɗɓe kay jeehi hen duusi min ɗo taw ko ɓe ko serreɓe ɓe ko jaaguji ɓe ko ɗum jaade amen ha toon kono ittata kay ko Fouta jaɓɓimo eyyi aɗa andi politique hewɓe mbiya politique ko ni walla honɗaani woni baɗowo politique tan ko kaɓantoɗo bandiraɓe mum kala kaɓantoɗo bandiraɓe mum woni politicien ɗum ɗon hankkadi jarani kene haalte par ce que Farba Ngom holliri sa daranima bande en tan bande en daranoma sa woppi bande en goppuma ɗum hande baɗowo politique o walla goɗɗum moni fof ne foti andude to dardoto eto waɗata yitere rondahi kono ne foti andude ko hoore hattani andi mi wima nane yimɓeɓe tafante kay ko won e gueɗe a moftat aɗa ɓeyda goɗɗum ɗum ɗo kay ni ko seeɗa gati mbiɗa nane ko Fouta tan minen sago amen hande ko rendinde kala opposant e Sénégal tawane yaaha e fannu goto yimɓe ndenda jaada itta ko woni ɗo ko gartira ko wonno ɗo ko beele Sénégal ɓeydo wadde avancé donc pottital ngal ɗo kay ko ɓeydare kadi amin cikki kala komin dañi min powat dow hen min jiiɗa ɗum usto comité de résistance populaire o ko jarnade kamɓe foof moni fof darima fodde muɗum so tawi friction waɗi hen walla yimɓe ɗuminini moni fof ko jiyanɗe mum jiyanɗe ɗe noon ko sago ngo renda won hen keñi ko mbiyata no waɗirani ne leeli Farba il faut yalta joni joni walla goɗɗum heddo e peeje sernaɓe ɓe darima hen politicien ji darima hen kala fuutanke darima hen e woɗɓe sénégalais tan mo meeɗani wadde politique darima hen tawde ne faami o no jagguirani wona lawol ɗum wiyete noon les droit de l'homme en ɓe kamɓe fof ɓe kaali hen ɓe darima hen heddi noon ko so yimɓe jaadi tan no mbimi nane ko laana wonno baraw ɓe tottimi peel ara awƴu nde wonde mi arano nde Moussa Bocar wonno ɗo nde kañum jooɗino e laasi laana he awƴatno min jeehi ha ɗum ɗo waɗi noon dañama wona min tan ko Fouta foof jeeyi oɗo victoire wona min goto haaɓa neɗɗo goto wawa haaɓede yimɓeɓe noon koko wiyeteno ko haareji ene waɗi fannuji ene waɗi haare loi ene won hen cikkata sa wiɓiniɓe mbiyatma régime garɗo ɗo o duppuno haɓano ha heeɓi ko erreur mawɗo par ce que ɗum ala ko nafata haare ko haare gonga nafata eɗen jogui justice minen min jeewi ko lawol gonɗinde justice ne woodi min ndewa hen hamin keeɓa droit amen hamin keeɓa lawol amen ko ngol lawol comité o rewno Allah waɗi ɓe dañiri dani ko combat Farba tuggi ha fewi hande marche uji mbaɗama conférence uji e foof waɗama kono Allah ne hokki ala tomin jeehi neɗɗo ferguiti gaañi e koyngal ɗum ɗon noon ko yettere Allah ene woodi wiyannoɓe mba duppen ma mbaɗen ni ponoje ma mbaɗen ni kono min mbaɗi canalisé ha ɗum fof wasi waɗede kadi sernaɓe meɗen jomni min ɗum ɗon nde min mbaɗi min jiiri guita hay goto mbimami ala to yaaha la preuve ñanden otoji ɗi ɓuuri 100 e hunde jeehi Fouta ha garti ɗo
illa oto panɗo mécanique ay ala hen accident ɗum ko yettere Allah wallahi min mbiyatmi bandiraɓe tan ko haare yo yimɓe gomɗin Sénégal lawol ene Sénégal loi ene Sénégal heddo moni fo noon no haɓira kono noon bonnen duppen mbaɗen ni ɗum ala ko hokkata so ɗum ne hokkatno Israël en walla Palestine walla goɗɗum guila nden ko bomboji jogui ene kaɓire kono gonga meeɗani feñje toon donc ko la justice ndewata aɗa haaɓe hen aɗa ɗumnine hen ɓurɗo doole noon jogui doole tan ko Allah ko heddi ko foof ko ha Maire merci